Jarama Amadou Djiby Barry, gorko mo Guina. Jarama no fewi ceerno Siraji. Eyi, sa namdima ko fati e yimiyankagal. Yimiyankagal ko ɓuuri hen jojjude ko mataw ko lowdi mbiyeten ndi Allah loowi e neɗɗo o tan, wonde yimiyanke. Kono noon kadi yimiyankagal no fawa e jogade yiyande, saabu neɗɗo mo ala yiyande o wawa wonde yimiyanke. So tawi a yii ko wayno ceerno Katante Leñol en mbindi jime kewɗe, ko wawde jogade ko wiyete yiyande ko. Yimiyanke wona e gueɗe tati, o welto o yima, o suno o yima. So tawi o weltima, o ronki wadde yimre, o sunima o ronki wadde yimre, o mettama o waɗani yimre, firti ko wona meccal makko. Yo woppu. No wawi noon dañde fartaŋŋe o waɗa yimre. Kono e ɗiɗo sifaji, o welto o waɗa yimre, o suno wonko wayno ngendiyanke maayi walla neɗɗo moƴƴo maayi, o waɗa hen yimre. Amma ɗum ala, o mette wooda ko yii ko wayno caɗele, o tukno e caɗele he, o waɗa yimre, ko wayno o yiya yimɓe ne mbaɗi koltuji bonɗi tan, o waɗa yimre, o wiya yimre men nde mbino ɗen nane, jamanu hande, jamanu rap, WhatsApp, yimde, amde, ƴettade, gensude, fimde, sangara, yarde. Ɓe kersata, ɓe karata, ɗantotoɓe, ɓe doƴata, ndemata, jangata, gaynata, janggo mon naftata. Télé e téléphone ngaji, misikaji deƴƴata. Kono daari e kolli, ma beyti belli, ɓe jimnata. Kadi ko simisel pantoloyel tan ɓe parnorto, ɗi dawɗi golluɗi tan ɓe ñantorto. O wi noon almudo Balbar feske Neymar, on kam ɓurano wonta ɓaar. Ndeke o wi Ndar Ndakaru, Tooro Ñooro boni feere, en jibinani meere. Ñande diine pinal nodde e nde saare, enen kam ndeke ala ko nawɗen jeere. A yi firti ko jomum yiide, gurdam ɗam, hayso ko jomum rewa téléphone o, soko janggannoɗo. Rewa téléphone o, bindanɗe ɗe jangguetake, ko jangga ko huñaka, ko huñatake wawaka. E nder jonde wotere, jomum ne wawi windude. So dañi yiyande e nder jonde wotere, saabu, ene waɗa hen sahaji no ardata. Kadi neɗɗo wona saaha fo heɓoto, saabu gandinɗano. Jimi ene fawoy ɗum. Gandinɗano, so gandiɗanima on saaha, so yiiɗi heblude yahata. So tawi gandiɗanaki noon, e kala saaha nde jomum yiɗi wadde, mbiɗa waɗa e jonde wotere. Kono noon waɗa saaha, jomum fooɗa, yiɗa windude tawa gandi ko pendin. Ɗum waɗi kala liggotoɗo e ɗum ɗo, anduɓe ene gandi ɗum, saabu suyer sono doga e waɗa ene fetta, a yiyat no rokke singom yo ƴakko firti ko hoto gandi fendade. Mbir cippirteɗo rokkere singom yo ƴakko firti ko hoto gandiɗanaɗo macca dikite. Chauffeur sono doknoto, ɓe mbi ko yo wat toon paquet singom, so ala ɗum yo ƴeew coccorgal manngal o wona ƴakkude, saabu ƴakkude nde ene findina gayniɗa ni. Ɗum woni écrivain woni windiyanke fof no moƴƴi o wona ƴakkowo so solani kay. Ɗum waɗi ko woni ko yeru ko mbiɗen ɗo ko. Waɗi saha goto e lewru korka mbiɗa waɗi windande gaynumi, jottimi Sise, mbimi yoɓe almuɓe binde. Hakkude mabɓe ɗon e windude, mbammi dani turiɓe seeɗa yal mbami no jiɗɗo gongde ni. Kadi mi yiɗa almuɓe so jii aɗa aami tan ngamat. No an kam ka jangguino tan ponmi kuɗel ɗerewol, bindumi ɗon, ɗon yimre ne wiye bandam rew Allah maleɗa, jamiroje Allah golla, kadi Allah cela ɗala. Fittando pitta Iblis, guitta certa e tikkere, kala neɗɗo sikkude bonnande takkude. Hormaɓe hoynude sirluji saktude. Ɗalñore dogɗum fenade selɗum fefidade yewtere ina ñama moƴƴere. Ɗal ɗaccu wujjude, ñiiɓa e sujjude, farillaji tottude, sunnaji sakkude, enɗemeji jokkude. Pele koyɗe yettoɓe ko joguiɗa ene hokkuɓe, hay doole walluɓe jande ɓe dawri gollude, ina ɓeyda guidgol e baraji moƴƴere. O wi, rew Allah laɓɓin, rew Allah laɓɓin nder ma e boowal, dewe Allah moƴƴin, kala neɗɗo teddin gondi ko moƴƴin jortade moƴƴere. O wi teddinde anduɓe, hormade, teddude, yurmade ronkuɓe ina adda moƴƴere. O artoyi hooram no woƴƴi kam e nde loore fatere e golloyde moƴƴere. Mi ñaguima joomam yo Allah wallam hen foola ɓerdam Iblis gañam. Allah joomam lawƴanam ɓerdam nder mum e boowal hande laaɓa cercer, hande ranwa taltal, ande ñemba ɓirɗam. Ɗo gañgu e takkere heddaki fattel, hande wuura guidgol e yurmade kala taw. Ɗum e nder duɗal tan bindumi ɗum. Firti ko gandi ne heeɓi. Joomum kewmi ko mi yiyat yiyande ñalawma, mi jotto mi acca mi hoore jamma mi winda. Ene wona kono kadi joomum ne wawi dañde raha seeɗa tan woda ko tongi, so jamma ari jokkit, ene wawi kadi e nder ñalawma. Kawis goɗɗo o. Abou Mamadou Ba, jimmi fof ko kuñiɗo ɗum. Ɗum ko sirlu, walla ko dokki Allah, walla ɗum holno wayi? Ɗum kam mataw ko Allah tan rokkiri noon. Ngal namdal mi jurnata ko hen. Ko sirlu? Ala, Allah tan waɗi. Kono kadi to banggue ɗoftade duƴƴe ɗe, yimɓeyanke fof ne andi duƴƴal. To yimre nde gasirta ɗo. Jime ma fof ko ɓuuri hewde ne ɗofti ɗum. Ɗum ne kadi ko a janngu holno lelngo jime, walla ha joni koye dokke Allah he tan jaheten. Beele ko ka jannguɗo e duɗe mawɗe to jimri janngete? Eyi ɗum, Pulaar wi so ƴakkuru ñiiƴe woni So ƴakkuru woni hitaande, machallah, e sara yoni tan o fuɗɗoto. Jabbal yaruno tan ko wonde jannginoowo. Kono kadi teskimi yimi annduɓe men mawɓe ɓe fof no ngoni yimiyankooɓe, ko wayno Yero Doore Diallo en, ko wayno Murtuɗo en, Ibrahima Sarr Bebbe en, Ibrahima Kane Katante Leñol en, Ndiaye Gelongal en, woni Ndiaye Saydou en. Kamɓe fof ko ɓe yimiyankooɓe. Ngandumi noon ɗum ɗo, ko ndeke firti ko huunde mawnde, mawnde soomi e ɗum ɗo, sabu kamɓe no Murtuɗo en mbayi wonde annduɓe ni. Ibrahima Kane Katante Leñol 4004 ko winndi. Ɗum ko pulaar o tan ɗeya ngala heen, arab o ala heen. Ceerno Saydou Nourou Ba en, ko ganndal mum e kalifa ko gagal e murtaba mum jooɗo no waɗa jimi pulaar. Pellinmi naatde heen, nde pellinmi naatde heen, nden pellinmi waɗanmi ɗum wittuuji noon. Mbiɗa jogii duƴƴe tati. Ene waɗi duƴƴe, sabu to pulaar laaɓɗo cer cer o, pulaar, jimi pulaar, tawi ko pulaar tigi tigi, ɓe ngala duƴƴal. Ɓe njogii ko loowdi e cañu e kelmeendi. So tawi koto banngal duƴƴal, jeyi duƴƴal ko arab. Ɗoon yimiyankooɓe ɓe ñembi ko arab. Ko arab jeyi duƴƴal, jeyi daaƴanɗe nanndooje ɗe. Amma pulaar jogii koko mbiɗen ko, ko loowdi cañu e kelmeendi. Ɗum ɓe njogii, saɗa yiɗi ƴeewde ɗum, ƴeewata ko jime Ceerno Yero Doore Diallo, Goyno woni Ndikkiri en e ko nanndi heen. Ɗoon ko yeru. Amma duƴƴe ɗe, aɗa waawi waɗde yimre wootere, tawa ende waɗi tufle ɗiɗi walla tati. Saɗa yiɗi noon wonde yimiyanke pulaar peɗɗirɗa heen, a waasa teskaade yimre, tufnde. Ɗum woni ko jolɗa fof a loowat heen. Sabu sen ndokki yeru jooni ko wayno mi yiɗi yimde Madina Gounass walla mi yiɗi yimde ngoɗo. So mi wi mbiɗa tesko duƴƴal yahata, sabu duƴƴal jogii tan no ardata. A yii wi Madina Gounass, wuro fulɓe sukkungo leydi hurla galle suri soknaaɓe halfina nukubaaji aada e bida caggal weddiiɓe Allah gone gooto yewtiiɓe jamiroore ceerno ɗoftiiɓe. Ƴeew ɗo a waawa wiide ko ɗo woni tufnde mum. Ɗee ɗo ko jimi mergi mbiyete. Ɗo ko loowdi e cañu tan teske, kono so mi wiima yimre Madina Gounass, hol to woni tufnde mum? A anndaa. Alaa tufnde hay wootere. Hankadi ko cañu e kelmeendi e njuɓɓudi lelngo tan woodi. Ɗum ko noon wayi to on bannge. Mbele kam ɗum ɗo, Abou Mamadou Ba ene miiji waɗde ɗum deftere, resana janngo aroyooɓe? Aha, min eɓɓino ko wayi noon. Yimɓe heewɓe kaali ɗum, mbi yo jime ɗe mbaɗe hay soko defte tokoose, sabu yimɓe heewɓe ngaddi heen seedanfaaguuji mumen. Loowdi jime ɗe, ko wayno jannginooɓe ina ndaña heen jime ɗe ɓe mbaɗirta hirjino, ko wayno teskoye en, ko wayno duɗal duɗal en, e ko nanndi heen, nimsa jaŋde en, e ko nanndi heen. Jannginooɓe so keɓii ɗum, ene cemmbinira ɗum almuɓɓe ɓe. Wiya noon yo ɗum tappe. Woni noon sehil amen o Djiby Ba, yehi haa o addani min ordinateur, min puɗɗi tappude haa woɗɗi, Allah waɗi machine o paani. Woni noon golle ɗe ndarti, kono tawi mi jokkondiri e Ceerno Ablaye Ath. So mi tappi haa yoni, min tiira ɗum, hay soko deftere tokosere yaltini. Oon programme min ngonno hawre machine o paani, woni golle ɗe ndarti, machine goɗɗo heɓaani. Jooni hol yimre keblaniɗaa en? Ah, jooni kay. Jaɓɓowol Pulaar kam en jaɓɓotaako ɗum, wasa yimande en hay yimre wootere. Hay so woni a jubbe e jime ɗiɗi, tati. Bisimilla, yimre wonde. Eyi, jooni kam mataw en mbaɗat ndeɗa yimre men eeraango nde tan, sabu ko nde haalata ko. O haali no mbinoɗen naane, ɓamtaare leñol, ɓamtaare fof fayi koye dow balabe joomum en. O waɗi, o wi nde leñol wuurata wona leñol, alaa sago leñol ko ma tiiɗa finde tan jogo faandaare. Kono kadi yo sagataaɓe ndado haa tiiɗa, sabu kono min ngoni yaakaare. Jalluɗi hannde noon, janngo laatoto sammeere. Dawruɓe lewre, mawko e tokoosi ngiwren ɗum fooɓre, kono lewen haa yaaja rema ɗum aroyooɓe. Moni fof yo ƴettu waar, njokten nde lowre, teenen leɗɗe, kuɓɓen nde fooyre haa yeyno niɓɓe ceerene nde niwre. Mbele woɗɗuɓe e ɓadiiɓe coyno nde oyre, kono hoto lanken koyɗe ngamben irtotooɓe. So mofti aawdi ko ɗaminaare ngata maare, ngare liggonɗen janngo ngoppen yeebaare. Ko sabu ko majjere e ɗaminaare nawi leñol men moobaare, kalɗo fof fiyta becce, tawa nawata hay womre, piyaaɗo hello fof ɓiicana somre, so fiyaama womre, wala e aññeere. O wi fulɓe noote en noddaali, ngoppe lunndaare, moni fof yaadu seeɗa, cukken kala yolnde seeɗa, alaa bunnayde keɓa tuufeere. Mbaɗen tuufeere e dow tuufeere haa tolno waare, sabu ko ɓalal dow ɓalal to jime saare. Ko gabbel e dow gabbel haa muudo heewi, baadel e dow baadel haa calli mbaami, leeɓol e dow leeɓol haa sukki hoore. Kuɗol e dow kuɗol haa hundi cuuɗi, kono so woni gootol hundata hay ngundu. Kala ko teeli nafata hay huunde. Kori ɗen ni waɗi ɗum haɗi leñol ngol yaade. Kono huunde fof noon ko ma waɗa gardiiɗo, kono woto laaɓi bonɓe kadi koyni hooreeɓe. Ñaami ngaluuji cakto e sirluuji ngardinen ganndo teyɗo pewɗo gontuɗo gaynaako. Jaalo suuso mboyma doga yeweende deppo hoore jaɓɓo cagaleeji iwro wirngo forlo e cerindiiɗi. Lappi juuɗe horito yugoreeji ka haala fiɓo firo ɗum aynaaɓe. Fulɓe njiidi leñol certe gowlaali njiddu jeeri nanta poloreeji. Cifte tindi pine aadaaji, aadaaji fulɓe majje teeruuji. Jime jimɗi ɗalden aynaaɓe sellinɓe haala kumpa mbinndin. Waawɓe jaraali, pentara baaruuji, ŋaabaaji maɓɓe, mergata aynaaɓe. Haala ñawna, hoto won yimiyanke baɗɗo tooɗe yaara fewjat jappeere. So ɗum alaa tan taccata nde yolnde. O Ceerno Mamoudou Deesi Dia saranoomi nde yimre, adda yeruuji faccira ka haala. Pulaar ko jeyi ma ngesa waalo, almudel maɗa waɗi heen njesalaari, jebbol Pulaar mo tampa eeraade, lotta daaɗe sayfiri pulareeje, miijooji mawɓe ndurta e saangaaji. Noon Amadou Djiby Barry. A jaaraama. A jaaraama, golle ma njooɗi peewi.